a jangiro be fu mabbe hoynana be deedey kala wonde be don masibo wakkati man pat Allah hoynana be to a jangiro wal ngam goddo ne walido ha gida goto man jemma o yeyo zura dabriye so o walido no walli hore mako do dabriye goddo fere o dani o boydi o yi wato maybe man do rutta der kabrije be do sokuta kuje je fere haya si gabi de mabbe be hota be wala habbo do man do o hebi o jami may do fere ko wuta taw sokuta do o wi diyalo Allah fere o jangi do are saka ni abi nebbi abi to mi do wuta sokuta kaman kala ba wadi fo hewta be ustaz Allah beddan mo yerda o wi do are do buddo dara gasna dursine wada ka jangal do may be be fu ngam man to ado sukla ni be may be do ado yer bana be hadiyati an mafa to amai a heban to sukla ta mafa to ali wala ko ya lima be man be go an bo to amai a yejjata ma an ka yo ta ko nyande sappo man ma watan sana al ahibatu bada ashrin wa kasirna imaman baliyati gamman bawo sampo o an kayo tata non mabbe yettita la be burta la ma wala mo yewan tama ko do ne amma to adu no sukla ni may be do dimmi dim bay be ajoli fu de kala to ba ha yanti fu ko de ayahan ayer manan be hadiyati to an mabban ni bawo may be ma hadiya tata yo mo den banno a andi may do wato geto marbi haje nyambu nonon mai do mar di haje doha wala ni wanta goddo nyalla wala o nyamai o fotay to mai do do nonon wala ni wanta nyalla wala ma o hebay do do kan do nyambu man kayi jita be kan wala o sabri ami do are do wodi mo lesmi de ko janga de ko be anashallahu wa shatakum man do o do janga masin fe yendere fere o yejjiti o dani o jangai kala je mafu o janga o lunda be deno dana so yejjiti jemmane man o dani do ni jale mo o bay o janga ni may be go se ha o dani man do hoydi de de kala may be wonda gida goto man ka pad wurti wal yendere der sare mako wobbe do do mahi wobbe do do tudi akoy do man ko jami de do ko fe ada be wi a an boy del do ko amin ko de Allah do yottina nama lengal ayar banta amin o hande min hebaygal ngal waray kanyum min mofto tiri min bindin kami wala min mofta hande sare na bade ma asim to ray ni se o nyambiti o hol tasbir ko tan wadi ka jangugo to do tago do sukla na kanyi ka amin jalbu amin dafu do man fon der jalbu ma be dafu ma sare hay woni do kan ne bata jotata da banda illa ji go go do der maji bandi wade go de wala der ferla mo le do afaino mai bin laji do hina da do pa petel to woy do fet o hauti be bin laji yo tawata to do go ha abada ma senye ne daragal dari be wi mo kan jotta ka ummu anasa aljanna to do on ko siuti man amin do on ko siuti man to jotta duniya ma manda hano do wayi wade go wore ne yofti go do fahimo yeyi to o tawi masibo di do tawi buri ko ati ha duniya do tam no wanta da ton kawane dori jiya Allah de Allah longinta himbe mabbe hoyda be yewtira be mabbe ha ko di do an to ayo tay ton kam moy on mo ma da hoyda tama ha on yewti da ha ko on ha ayo chabo da ko ayida ta da da mo ja wontiri da yanga da ja wontiri o wada na ma kaza be kaza Allah hoyna na ma to na sai mo Allah subina da drama jiya Allah mai be man do be fere to wodi ko be fotti ha ton Allah do wala himbe mabbe hoyda be do yewti da ha ko to gamman jo are anasallahu wa shatakum do kala mo do sai fu habda maza dur sane o joga laziman do woro lesniti ne wete fu to fajira to kikile o gasna o yer bana mayde ma ko kam kam bo ki dende ma ko wara o heba mo wananta mo non ma
sai binda to do on woni banni Umar ajri duniya bukhari ni babu ma yunha min sabbil amwat babu do gonto jangina hala hudoki mayde kala woni hakkone ma be goddo pat kon na wuro saatiri pat to haya dake o maygam to am bol nan to hunduko ma kadi hala bolugo hala ma jotta wonde fer o joni an tawa be yedde man mafa o timide be mabbe nangu o yofto hudu o yofu o wadini o be o fewan o fewto timma o lorong nanga mai be fayni wa ne mama ay no ay amba o wali kada ana andi ba watana o arti kampo o mai o yi o do yi da bo de de ko Allah shiriya ni mo go so ni ba go ma du to bokko ma bokko man to kallu ma kallu man an ba do jobi jotta da no guna mo bukhari walla ni dum ba do mo samman o yi hadathana adam adam ma bi yasin yanti amin حدثنا شعبة حجاج يمشي من وجاب حديثه عن الأعمش أعمش جبل عن مجاهد بن جبر مجاهد جاب حديثه عن عائشة رضي الله عنها قالت عائشة وي قال النبي صلى الله عليه وسلم أن بجبل لا تسبوا الأموات قالوا دمائك فإنهم قد أفضوا إلى ما قدموا be arti kam be kam be soni ha faango ko be handini yotta be do yini ta be kala ko be wuri no patto boddo boddo to wolay bo wolay be yotti ha ton be do yinda be maaju acce wudu go be yotta hanta abu jahli do nde ikrama bi ni ko selli annabi do bi ikrama tum minna yotta kam ikrima no woni be me den tawde abu jahli no non faabo aji hala abu jahli kam nane to mo wadi mo so be jodi do wonni wala hakim badar do wadi dum kon on kon malaika en kon ni dum saabo acata ko haydin go hala ko badar he ferde go no non ka no acata haydin go badar kadi wadi saabo hala mufti fu ko mata ko seto be wonni hala badar ko badar mai bo tamkar ayi abu jahli man on dinu hukku ko yide ko man hango wadi to be wodi zede wandi ala abu jahli ikri ma bo selmi to kadi wadi an nabi do ikri ma do wondi be me hen acce buru ba abu jahli ike nan wuti ala abu jahli durratu bintu abu lahab di abu lahab do ko selmi wato o ebi daga makka o hoti madina robe sahabo en do zele mofto tira be lanam kayefa hande baba ma no wada tabi annabi jo balli ko ni hande asilli de ko ni mo fuya bintu abu lahab heba masibo o darna ni no annabi jo amma ka go lora umbita annabi jo nani wi daga hande tago do ne ta wolana borra hala baba ma ko baba ma ko arti dilli hala timmi o yo o tawi ko Allah sidi ani o baddata de ratu bo hande o fota e be be ko jundo on ba ko mo o sahabo de ko rawahu abdullah ibn abdul quddus abdullah ibn abdul quddus kan ko filli hadith do o jabbi wal han an al amash amashu wa to warawahu o ya to filli woni o do bo do filli woni riwaya di da ba hojo ta kadi o lordi o riwara wa abdul abdullah ibn abdul qudusi an al amash den wa muhammad ibn anas kadi mo fili gol an al amash shahid den bukhari wi ali ibn abdul jadi al baghdadi wa ibn arara wa ibn abi adiyin de fu taba'u o tokki adam fahim al shu'ba laru mutaba aji man nanu du ni fa hakim gol mari sel be ha ko sel be da ga gol aziz mo do ha gol o sali aziz o wi ali ibn abdul jadi al baghdadi taba o toki adam
donc à mes filles qui vont